assalamu alaikum bandiraɓe yeɓe en koɓe Ayaw Pindi TV mi salmini on to gonnon e to gonirɗon ko Diary Ndiaye debbo mo hawre hawnigi walla mbiya Diary Ndiaye debbo mo padalal Wuro Siré Diya Ali Tambatu walla nawta kam ha to Mauritanie woni magama e leytama o woni Inna Wiya Baylo Boɗejo ne parten wadde présenté koye men noon enen calmina gardiɗo galle o woni Baba Abou Samba Diop e technicien ji meɗen machallah hande so jii plateau men hande en jiyata hande ko Baylo Boɗejo goto jooɗiɗo e invité min mo gandanɗa hoore mum hay goto watta ɗum présenté rendo fulɓe hande mi haalanta on noon ha jiiron yittere mon Gawlo mi salminima c'est Diary mi salminima Seydi Ndiaye calminaji tidɗi gummiɗe fittanam faade ma mbar jaam wone ma jaam tan alhamdulillah mbaɗa sell waɗat tampane lawol he non alhamdulillah vraiment machallah Allah waɗi jaam o hande invité min wonno ko Gawlo Bewɗo Gawlo mo Jama Noir enen gandi kala biyaɗo Gawlo Bewɗo kam ne andi rek woni bobo joom jamanu oɗon woni Mauritanie woni Sénégal woni partout kala to mbawɗa innide inde mo o wiyata ko Holion walla wiye naade YouTube ƴeewam woni Gawlo Bewɗo Gawlo bisimilla ma e Pindi TV kadi e plateau mo gowɗa arde a wiyama kadi bisimilla ma mbaɗi mba bon ko waɗi foof mi salmini bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe foof yeeɓoɓe en wiyoɓe mbimi e mbimami mi salmini dendagal bandiraɓe rendo fulɓe foof no potirno bon min puɗɗirima bisimillahi rahmani rahim yallo ken jofnirde alhamdulillahi rabbil alamin Allah mi salmini kadi dendagal jinnaɓe e bandiraɓe foof salminama juurama ñagam duwaw o ko joom guural makka Samba Amadou Gamo jagui hawa dewo kullal alamari Demba Gumnali Samba Korin Waali joom guural makka Samba Yumel takko Modi Siré Wuro Seɓɓe Koliyaɓe gon wuro ƴongo jaam malago jaam ko hen jeyami woni Yasin Lakke Gawlo aɗa wowno sa naati plateau ren holno gowna salminirɓe ɗeɓe te mi sikki rendo fulɓe yeeɓo Pindi TV kadi en cabbi ɗum ɗon dal Gawlo salminaɓe salminago gandanɗa hoore mum ko gono ɓe gowi yiide Gawlo bon gon salminago mam salminɓe kadi to neɗɗo salminta to Gawlo salminta dimo mum weltoɗo mi salmini dendagal biyo mbimi e mbimami mi salmini dendagal dimo biyo mbimi e mbimami bon mi salmini bandiraɓe fof no potirno mi hooti guural makko Samba Amadou Gamo jagui hawa dewo kullal Wuro Samba Dempate Amadou Gamo jagui hawa dewo kullal alamari Demba Gumnali Samba Korin Waali ngun salminago gaddima hande mi salmini bandiraɓe mi salmini rendo hande ka canzude sildar hande ko eyyi aɗa andi saaha foof kadi e neɗɗo no ardata quoi mais Gawlo hande min jiyani saabu hakkude min mbiyami ko faɗo ñaama e faɗo nano hande mi yiyani walobo ma heddigo ngo woni daña jaam daña mum to gondi itti yewede haade koyra a yimo nde wonno sa yi kam a yimo kankone sa yimo a yi kam bon minen ɗiɗo ko kalmo jiiɗa hen goɗɗo a yi goɗɗo quoi eyyi o ari ham wonɗo jooɗi a wari e wona huccirema kono min jiyani jommu mo haraw ko jommu e hoore mum cohli ok jemmo bon jemmo e ko noon pour l'instant ma jani noon aɗa gonɗen koye événement success bon eɗen gone pelep ko sagar gorko way ko donc debbo hattanani ɗum mais ko wona ɗum ko bon kanko mona récupére ɗo wawa récupére normal tan jirama ɗo mi yiiɗa kadi nangue Dakar nde ko ci waddominamo wona debbo gorko yoro yitere couple mon ne welimi merci beaucoup mais Gawlo hande Gawlo wiya Gawlo success hade min yetta to gam sabu min mbiyam ko ɗum ɗo sabu ko programme gonnen en jii hande Gawlo tourné ji muɗum Fuura Sénégal Mauritanie Mali Gawlo yaltiron nena faye success est ce que Gawlo en ɗamini kadi faade international bon Gawlo ko international to kaldere ɗo komi international par ce que partout dans le monde ne gandimi kala gonɗo e leñol pulago gonɗo e fuurankagal ala manda Gawlo Bewɗo Jama Noir komi international hande ko heddi ko noon bon success somo ummima toon so Allah jaaɓi inchallahu taala mbiɗa waɗi kadi e ɓerdam e hakkillam e miijam e gomgomam donc mami wat tourné partout dans le monde inchallah rabbi min keñanayi ɗum mais arat dene inchallah taala arande hande yimɓe fof gandi Gawlo mbiɗa wawno wiide wat présenté hol gonɗo Gawlo Bewɗo walla Gawlo Bewɗo ummi saabu yimɓe fof ne gandi ɗum hande ko somin wima mbeɗa heɓa ɗo mbeɗa posma ɗin question woni firti kono ken haalɓe ene kalti kono hande min avancement Gawlo jimmi andude Gawlo guila naati hen ha to poɗɗe to tolniɗen hande ɗo holno Gawlo yiiri milieu o e métier o
ene muusi ene weli ene metti holno mbaɗirɗa ɗum géré eyyi ko noon bon no mbiruɗani tan ina muusi ina metti kadi ene wuli mais yaltontuma hen tan ko gomde hoore muɗum e wadde gam gandanɗa hoorema gom e andude kadi bon wadde gom wonande ko hoore mum ɗo dal voilà e wadde gom gandanɗa hoorema e alhaaliji muɗum foof ko wona ɗum ko hunde sa gomana wayade eyyi ina muusi noon ina metti ina wuli ina wi diaw mais bon ko muñal tan wawi ɗum quoi eyyi kadi enen foof en jii hen kala gonɗo e milieu ne andi holno mettiri ene andi holno muusiri quoi mais noon wawata yaltindema hen tan ko muñal e gomde hoore muɗum e yidde hoore muɗum e teddinde hoore muɗum e daranade ko woni ko yaɓɓa ɗon koyngal mum wasa heɓɓide quoi mais hakkude gawlo e jama noir eyyi ɗon ko histoire jiiɗi garnami eyyi ɗon ko histoire bon ɗum ɗon so mbiyen kalɗum hande en mbawa mais mennu menen hen tan eyyi so mbiyen kalɗum en mbawa geynude ɗum par ce que ko histoire mo gandanɗa hoorema ko histoire goɗɗo eyyi jama Allah waddi min ko joom suudam eyyi Allah waddimo kadi bon nde debbo nehiɗo debbo moƴƴo debbo tedduɗo debbo teddindomi guittanɗomi gueɗal kadi debbo kadi mo jinmi eyyi ɗum waɗi kala to gommi e less duuɗi baba Adama mboɗo fanoromo heddi ko noon bon ko noon tan mais hande yimɓeɓe ne mbiya ko yimɓeɓe mbinomi wona min wino noon min noon ko neɗɗo haali fof noon comme kaltuyo yimɓe mbi hakkude couple gawlo e jama noir jama en ɗefi waade comme no ɓandu mum jaɓani milieu o mais gawlo kañum machallah kalto jiiɗa ɗum kañum waɗi sawar mais kanko woni ko anda ɗum ko an tagui mo nadde hen walla dal ko naturellement noon o way no jama ko nehiɗo ko needi bon arandi min so welam wima ni min parfois mi herso darde mi aɗa kerso darde joom galle mum donc c'est ça donc ko neɗɗo goto mo gandanɗa hoore ma o joguinidi ha gandanɗa hoore ma o wawa darade o hippitomo dara guiɗmo ko neɗɗo neɗɗo eyo mais wona o yiiɗa par ce que ko ɓiɗɗo gawlo min kadi avant mbiɗa addama omo yimanno par ce que fami mais tawrumomi ko neydi makko tawrumomi kadi ko gandanɗa hoore ma e hakkilantagal makko ɗum waɗi minne wonko mbawmi wadde épice kanko o wawa waɗde ɗum épice eyo mais noon wonko lele makko ɗum ɗon ɗum ɗon ene wawi finoyde succès sol jaaɓi eyyi ɗum ko surprise mbiɗa wonɗon mais gawlo yimɓe ne ganduno gawlo ko rappeur wonno ko mbiyata ko noon rappeur uji jaafoɗon ko min woni ba noon debbo wedda he on kaaƴe noon ken sehilaɓe enen gandodiri kono gawlo waɗi rap ha tampi hay goto anda toon gawlo est ce que kono wona gawlago ngo domini e rappuragal ngal bon min rap mbiɗa banki ɓoyde rap mi ɓoyani rap so weela mi wima bon ko année goto nanmi rap voilà année o kadi mo nanmi rap o bon ko mi wat sowujam ɗi joguimi rap wonani 200 moƴƴo timmani 200 moƴƴo ɗi joguimi e rap quoi voilà donc hay ɗum ko affaire jar cuuhagu voilà foof tan min membo hen seeɗa min ƴeewa lumudeme quoi en fait voilà min ƴeewa holno wayi aɗa sa woni cuhlel bon bang yo bang kala ko jiiɗa e temps cuuhagu mbiyata kadi yiɗi memde eyyi ɗum waɗi mi memtade mboɗo mema mais wona mboɗo base e rap wona kadi mboɗo ƴetti carriére am bon mbiɗa andi mboɗo miijino waɗoyde carriére e nder rap ko jar tan togos min mbaɗi hen son uji ɗiɗi ɗum ɗon min jalti eyyi ko heddi ko noon bon guila e ɗiɗon son uji kadi so tawi ko baw so tawi ko keɗiɗo ganduɗo musique so heeɗima rek ne andi o holto fayi mais wona pa rap so hay nder son uji ɗiɗon rap ko ɗum woni ko holliti hen quoi an marde mbaɗanɗa rap nde gonɗo ménagére ma hande wona nde gonɗa rapport nde wona kanko woni ménagére yeeya ha joni bon ko on minen gondi min meeɗa surtout parce que minen jibdina on ménagére ba ko minen jibdina ewa ɗum waɗi fonno forte saabu kanko e rapport ji kanko woni ɗum ɗo mabɓe jaggunoɓe mabɓe paɗe ɓe eyyi ko ɗum jimmi wiidamo e nder rap ɗum waɗi wiide ko jibinama e faade hande mi meeɗa joude musique mo gandanɗa hoore ma son mo heɗatake meeɗa wonde kala ko jaltimi ko bum waɗata ala kon rap kam da gawla yimɓe kalda ko rap mi meeɗa hen mi nantanmi komi namdi merci beaucoup a anda donc taari a anda noon aɗa huccitiri e gandude tan ko baɗɗo ɗum woto yeddumo ala comme ko no fatan no fatmanoma heɗo ko mbiɗa kala sa yaltini mo fo heɗo he te min no ananani mbima min meeɗa yaltinde son to waɗani bum ɗum koye gawlago ɗum meeɗa wonde non ɗum hayrap ɗum ko hayrap eyyi par ce que won so ujam ɗi gandanɗa hoore ma to koye rap somi rokkima heeɗima ɗum so tawi a meeɗano heɗade ma nanɗo meeɗoɗo heeɗade ɗum est ce que faami ten sa heeɗima kadi hasogo jon ɗo gonɗa ɗo ɗin ɗi mbannomi ɗen sa heeɗima yiyaɗen hoore ma
an joni ka jaaɗo rabo rek affaire o marsan fala ɓe mbi noon so a yi ha ronki ande to gumminɗa ar ronki ande to paala rutta to gumminɗa ɗum yimɓe fof ne gandi ɗum andi rabo dal ala hen talent sa woni ɗo ha duuɓi temedere so babiraɓe nanɗo ɓe donki busde ɓe busani te boyɗi ɗi jalta ñande fof mbaɗa classe an ganduɗa sa yi ɗum ɗo ruttade de gawla komin hande rek somin tampire min duttoro koye ñeega min piya grand boubou jamen min tawi fof mbiya sidi kaari mais arandi rap wona firat ko ngol ma quoi arandi rap min hayɗano mbiyata ɗo rap nde mi yimanno won dappanor hen min mi waɗani rim balang yo non waɗani yeye non won gonɗo hen ko on rimata min woni sulor man est ce que fami ten an aɗa andi holko woni sulor parce que aɗa yaade mabɓe mbeɗa yaadema wona fof ganduɓe de woni kam intéressé ora ganduɓe ok merci beaucoup ɗum waɗi mi widema noon bon min mi intéressé e rap ok intéressé e rap woni hollum on instant on zaman mi waɗani intéressé am e rap wonande pour min mami yaa waɗoyde carrière rap walla goɗɗum mbannom hen ko deux son hay ɗum ko jaar ko afet voilà ko deux jaar ko lawol dal ko lawol tan wonno ko lawol tan wonno comme genre no nden no jooɗoɗen eɗen poti wadde tanko limina daga seydi ɗiɗo nafruji hay gasi ɓenni ndeysan mais joni gawlo guila garɗa mi guinnambeɗe ɓañma pour dokkam voix seeɗa komi ronki gawlo tan mi wayno ɗo joni gawlo mi sikki tan ko gawlo ko poña e banggue non wona poñede banggue arande majjani événement mo paɗeno donc événement mo paɗen ko événement mo gandanɗa hoore ma pulako foni cabbi hen kadi ɓiɓe fulɓe foni cabbi hen ko wona fulɓe ko kadi nene cabbi hen donc ɗum waɗi paɗe oɗon événement wonko heewi ko gandanɗa hoore ma ko moftoɗen paɗɗen tan ko ha nder jour ji o yimɓe dajji toon so haji digal inchallah jaari nden ma yiyam sirsi hen ma faytam mais gawlo kadi komi nelaɗo ha hande de bisimilla komi nelaɗo gawlo yimɓe jii conseil ma Fouta gawlo arata tan doga min noon cikkanum ko ɗum ɗo rappuragal ngal heddema hande min somi yi oɗon action tan mbiyami oto jagguiremo ɗum ɗon saabu to adino wonde ɗo way noon toon deƴƴo e ɗum ɗo wonani to wonton ko tan ko sulɓitiɓe ɓolɓe aroɓe tan en doga en pindira ga ɗiɗon affaire uji mais gawlo hande so naati concert wonɗa ko grand boubou ɓorni wonɗa haydara arata tan puret e nder concert ɓandu ma wulata ha jaw walla ka ko gandanɗa hoore mum ko yimɓeɓe ne jirta yimɓe tagar ma waade noon dal bon min comme so to kalderen ɗo rek comme so sa ƴeewi nder émission rek ala hande kama yeedi bon ni mbami noon mbami kadi nder circonjet ko wona ɗum ko jimmi famille dam ko affaire goto bon so tawi a ari wiya ko con serre con et serre ok est-ce que fami non faram par ka pose question mbiɗa ko con et serre donc sa ari concert est ce que fami jomumen ko kuppi biyeji muɗumen gari yebde on seero wadde on seero so ari yo wat golle ɗe gandanɗa hoore ma ñande wonde so tawi seero nodditiɓe kamɓe ɓeɗon aɓe mbawi arde ɓe nottomo mais joni askarande ko mbatta ko hol wonoɓe nder concert ɓe ene kulanma kulanemi comme genre ko wayno comme aɗa wawi loggade aɗa wawi yande cukalel on sait jamais hay goto anda saabu dogo kam anda hoto murɓoto ok mais mi rokkuma affaire goto arandi hande e nder sur scène ko ɓamɗa yiideme sur scène faade hande mi meeɗa hebde askida e dow scène est ce que fami bon mbiɗa andi ko liggotomi ko woni hollum mbiɗa andi ko mbaɗami ko woni hollum kadi gueɗe ɗiɗi affaire ko couple est ce que fami couple o e nder couple o ene présente gueɗe ɗiɗi gueɗe ɗiɗi ɗe so tawi ko ganduɗo musique walla ganduɗo neɗɗo walla ganduɗo ko gandanɗa hoorema holko woni art ina faami est ce que fami so tawi yimɓe gaari yebdema weltinɓe haaɓe ganda ɓe beltima te mi meeɗa juude concert e nder Fouta ko ɓammi wadde concert e faade hande e nder Fouta mi meeɗa juude concert waɗi échec mo gandanɗa hoorema taw koye sur scène e mal artiste meeɗa wonde premier jour somi joui no gullirami ni no garami mbiɗa diwa mbiɗa danko mbiɗa yambaɗa wulla yimɓe fof gulla goto fof daroye place muɗum janggo so wiyama 20 heures pile concert o buusat par ce que koɓe gari ko koɓe jiyatno e makko ko ɓuri ɗum ɓe jiiye makko est ce que fami sa ari a deeƴi a wayi comme genre comme no ɗalde ni tan piya kulma ndeƴagama hunoko non voilà c'est ça donc janggo sa noddiriɓe garta donc il faut sa ari jaltina ko woni ma o talent gonde ma o yaltin yoɓe jeeb yoɓe belto est ce que fami soɓe beltima janggo sa noddiriɓe ɓe mbawa arde ko wona ɗum ko gueɗel ɗumen guel holko présenté jama so ari
daratu yo tej an yaltintamo hen da ay non wona question yaltindamo hen jama yaltinta hoore muɗum mais ara ko waɗi ene waɗi dépresentable mo gandanɗa hoore ma e nder couple o oyo so ari yo ar dillin public o oyo so ari public o woni comme ça jooɗiɓe yimɓe concentré ko gandanɗa hoore ma ko à 100% ko waɗata attire concert o yoɓe concentré ɗum e jama noir an joni jiɗɗa hollude public o ko neɗɗo deeƴo e neɗɗo cohoro comme ça ko jama woni deeƴo an woni cohoro an wawi dillinde public o dal donc il faut mi ara mi dillinde public donc min wawi dillinde public o ha dilla il faut mi ara mi hokka public o hakke muɗum seeɗa jama ara yaltin hen tala muɗum yaltin hen ganduɗa hoore ma eko wawi ko yimɓeɓe jiiya ɗumen janggo so pini concert o hewdel eyo mi wona artiste mo gandanɗa hoore ma nato concert rek bon daro tan comme ça comme no ɗalde ni tan ne wulla ɗum kadi ɗum gawol kadi mi hanama kadi ɗum hay goto watta ɗum ɗo non non jiɗde fammindemo quoi noon ha para concert waɗa réussir machallah voilà mais joni hande haade sen paasi on parti parrainé événement o ok événement le 8 enen gandi ari mais an gawlo ko gawlo tan efti tan yi tan public mum fuuto tan wi ɗum fatmi waɗa imposé hooram success walla hol wonɓe caggal ma merci beaucoup bon ko adi fof ko wona toon ko liggade tan e gomde hoore mum ko ligguiɓe ɗo hoɗo mbaɗna concert de e non wona question wona waɗanede wona waɗanede neɗɗo woto sabbo ha mbaɗaneɗa ko jiɗɗa wiide an waɗan hoore ma da e neɗɗo fattan haalalma neɗɗo woto sabbo ha mbaɗaneɗa a etoto yimɓeɓe tawtuma ok est ce que fam jiɗam ko etade nde woni hollum ko jabde talent muɗum e gomde hoore muɗum e gomde liggey kadi heɗade merci beaucoup liggoɗa sa liggima so yimɓe walloɓe yimɓeɓe maɓe gar ɓe tawtuma hen est ce que fami waɗoɓe organisé walla goɗɗumi goɗɗum maɓe gar ɓe tawtuma hen mais o événement waɗimo organisé walla miijiɓe ɗumen ménagére gawol bewɗo ko kamɓe ko kanko miiji ɗum kanko addi on idée ko wona ɗum ko wona ɗum ko bon ina wawi wonde kadi ko ɓuuri ɗum ne wawi wonde enen pulago sen jaaɓi en keƴata success Allah en ɓuuri toon e wadde ko nice min mbiɗa hooli public meɗen wadde gasi public men anani hayso gaynako goɗɗo fuuro gaddemo nawdemo success heewa ko nice kono min jimmi andude comme hande ménagére ma gonga kañum ene wawi an ko talent ma mbadda imposé kadi ko an so yi haw yi success ko an hokkimo cuusal saabu hande guila e mbureji ɗi ƴewata ɓe mbaɗanta teggu combat mo gandanɗa hoore mum ala public ɓe ƴewata ko public ma kono hande gawlo so leelimo ɗanoto saabu ne andi so success ko guise fermé woni toon a meeɗa hulti saabu mbiyata ko jamma gawlago arandi ɗo en jii façon concert foof waɗi ɗo mais goto tan jimi public ɓe dokkiɓe ɗum ɗo woni rappuruji ɗi haɓe dokka doole dal saabu jii ala fof mo waɗani ɗo mais success ko kamɓe tan jahata ɓe kebbinto mais hande gawlo wi addata ko jamma gawlago kono jamma gawlago ne wawi dublude ko rappuruji gaddanno toon ko hande ménagére ma jotta ha ɓooya wiya gawlo est ce que mbaɗɗen ko enen gandi o mbaɗɗen ko saabu ko mbiyata ko success wona revede wona place uji togosi ɗi ko place muɗum woni ɗon mais ko onon jigui sponsor walla hol jigui doole ɗi woni parrain marin ɗiɗon afrique saabu hande leydi ndi ne muusi gandanɗa hoore musgol gandanɗa hoore mum kala mo jaaɗaɗo wiya ɗum waɗa parrain waɗa ɗum marin wiyama o yaafon mais gawlo est ce ala on probléme non on probléme ala ɗum aɗa ɗum waɗi wiide neɗɗo sa gomi hoore ma gandangol ligguey kala ko poɗɗa heɓat ala ko waɗirtuma nde dingay gom sa bopp boo gomee sa bopp rek nga xam fi nga war a teg sa tànk fi nga bëgg egg da nga fay egg ñaw jiɗɗa yettade o a yetto ɗon kadi kala ko poɗɗa ɓallor eɗen jogui worɓe yontaɓe ardiɓe on jamma ko wayno Bocar Diallo joom wuuri ba ko wayno Bakko Baccil ɗi jalti ko wayno Bakko Baccil en bon ko wayno Samba Ndiaye en mais harima yaade ɓeɗon Bakko Baccili oɗon mbi chaque fois mbiɗa yima e live aɗa haala mo wat hakkude mon ko longue histoire wonɗon non wona wonde longue histoire ha ɓurta so dimo jaaɓi wonde dimo gawlo jaɓat wonde gawlo wona dimo fo mur ɓurɗe ma fof ɓuure mum
wala nani so dimo jaɓi wonde dimo gawlo jaɓata wonde gawlo kala to dari fawanoromo ɗum ganduɗen e ko lamɗo so lamɗo jaɓi wonde lamɗo gawlo jaɓata wonde gawlo bon ko wona ɗum ko ko wayno Samba Ndiaye en boɗeji guuru mo ɓernde mon ɓoolani ƴoogi malano joom wela ko sam nene makko Dieynaba Kamen ko wayno Kadia Mboƴen joom manano didorno donu malda e namdal randi wiide ne wawi bonani wiide wawa bonani ɓuuri bondede fof wiide ne wawi to wawa gacce ɗe cakkitto min wawi an wawi jeddi guittan yeware dara e Salmar Diaw dara invité d'honneur Marta Linda ten kamɓe goore mabɓe fof nomin gari min kalan ɗumen oɗon jamma goto fof paari darade addude participation mum darade jingande men yoni gueɗal yoni fodde yoni yidde yoni tiddugal randi wiide ne wawi bonani wiide wawa bona ɓuuri bondade fof wiide ne wawi to wawa kono noon mairie Bannor on ko mairie mo gandanɗa hoorema min wiyatamo beño ganda sam Mariama Mawlo Brogo ceddo mo tokko sedi sedaka ñalandi kanko woni manan diddoto moƴƴo ñangude bohra bamma ko suddimo leppi leydi kono yadane gacce madame Sow joom Paris la France mo alda e namdal joom Yacine Lakki mo alda e namdal yen fof dal nene jamma he on jamma ko kamɓe gardi ɗum on jamma ko kamɓe gardi manan didorno gawlo bewɗo rewi hen arande jamma foof ina waɗi manan didorno ardotoɓe ngun kono on jamma ngun kono ko kamɓe dokka ɗum e dow inde pulako foof e dow inde fuuranko foof dal kala jiɗɗo yiide gawlago so ari le 8 ko meeɗa yiide so ari le 8 so Allah jaaɓi inchallahu taala 20 heures 20 heures so ari 20 heures adoro weltade guila e Bawol so mamin kolle ka meeɗa yiide bon culture gawlago ngu yaltat culture yela o guila e mawɓe men ɗen yaltat yeeɗa ko yooɗi ko wona ɗum ko ma en joue ha aduna fof anden joue inchallah eyyi mais gawlo joueur ko live walla mi diwi fawde son playback mi diwi ɗum ñaw wawi Yacine Lakki dañi victoire mbiɗa hollu mi sikkuni mi anda ko woni playback par ce que ɓammi wadde tourné faade hande joami ko orchestre am mi meeɗa pour fawde son ni refte hen fawde son ne refte hen o ɗum dépassé dal dépassé ɗum ko jolfuyata ko harda e weeso mbote non jalnañ ko man yo laggum yo ko live woni toon spécial ko orchestre woni toon mais hande programme o holno yarata woni biyeji ɗi nene jaaha invitation aji nene hen ɗiɗon affaire uji biyeji ɗi nene jaaha donc ina waɗi gerbi ɗum mbaɗi gerbi biyeji ɗi banggue invitation kadi nene yaaha min mbaɗa hen komin mbawi eyo ko kadi staff o kala ko wawi gollude hen kala toɓe gandanɗa ɗoma mbawi hedde aɓene keede hen aɓene jippe sur terrain o kam foof ɓe caɗodiri e nder Dakar goto foof nene lijjit ko foti lijjidde ko goto foof nene waɗa ko foti wadde ko goto foof kadi hettinani hen hoore mum caggal par ce que wono wonɓe hen ɗum ɗon ma en garoy ma en jotto to spécial eɗen kaala gandinen ɓe hol wonɓe hen mais est ce que randi gawla dilini gawlago foof wona gawlago tan ko fuuri foof non min mbiyami koye gawlago eyyi no so tawi ma wot saabu a uddiriniɓe damal dal ɗum on banggue jimmi haaldude a uddiriniɓe damal saabu yimɓe ko mbiyami ɗo ko concert a jenno hande an a addi jamma yela kono firti a uddiriɓe damal andi haymo suusano ma suus arandi so tawi ɓiɗɗo jibinama e leñol so ɓeydani ngol o ustat wattanma ɓiɗɗo so jibinama e leñol so ɓeydani ngol o ustat ngol comme no ustirta ɗum merci beaucoup sa nani ɓiɗɗo so jibinama e leñol so ɓeydani ngol o ustat ngol sa wone leñol ma a wawa ɓeydande ɓe hay batti a wawa wadde hunde ko gandanɗa hoorema goɗɗo ina ñembe e ma yaha rewa to ko moƴƴi aɗum fof ina comme ça gandanɗa hoorema jomumen mbatta yiide hen koye muɗumen mawna wiye comme ça gawla nowa inde gawlago dow teddina ɗum mawnina ɗum ska fami so wawa wadde ɗum tan a hippat leñol ma kono minen joni komin hippuɓe ñeñago non wona hippude ñeñago an aɗa ɓeyde ñeñago par ce que anene jooɗi e nder plateau aɗa mawni ñeñago sa ari premier gonta koye présentude komi debbo ñeño komi debbo baylo ko ɓeydude leñol mum walla nanani ɓuuri jasde e neɗɗo foof to poɗɗa ɓeydude leñol ma gustat ɗon leñol ma ɗum waɗi wiide dimo so tawi ɓeydani ustat neɗɗo so ɓeydani leñol makko ustat leñol makko a faami ɗum woni ɗon arani enen ndesan hen Sadiata yiya sa haali wi komin ɗum ɗo rek walla komi dani sikke goɗa kadi waɗa contre leƴƴi
ko mbiɗa hoto wona wadde compte ko moninde leñol mo gonɗa ngol eyyi mi hokkuma affaire goto compte ala e pulago compte ala e fuurankoɓe ayno joɗiɗa mbiɗa ka ñañi ni won joɗiɗo wi ko toroɗo wallahi won joɗiɗo wi ko pullo won joɗiɗo wi ko gallunki won joɗiɗo mbiɗo ko dimo neɗɗo heddoro eko woni ko tawruɗa bamma keddoɗa hen anne ko tawruɗa bamma ko keddoɗa hen kono jaɓɓo mawninde ngol leñol ngol foof no yo rendu fote ma sa woni ñeeño gona gawlo leñol ngol foof noon kala leñol yo rendu fote ma ko no mbata heddiɓe ni wayi noon e heddiɓe gona meslal ñoota hakkude kalto mafma lepparɗo jaatade mi hokkuma affaire goto won wannoɓema to mbawa teddindema won to mafima leppata to jomum wawa teddindema neɗɗo mo anda valeur ma so hokkima milliard jarani comment neɗɗo anda valeur man hokkuma merci beaucoup aɗa andi wonɓe garta joni gona gawlo walla gona ñeeño jettoɗa joni wima nda capantati ujunere nene taw gandama ganditama ɗum firti ko ya serte am symptôme eyyi ok ma are dimo to mo ala mbuuɗu ala 15 teddinma ɓuuri on milliard mo jomum rokkuma wallahi ka cuuli kono hani go fami ɗum waɗi neɗɗo kala ko mbawɗa wonde e laddude baba adama gona ñeeño gona gawlo rendi leñol ngol foof mbiya ɗum kangol foof rendi fote ma ko heddi ko noon yimɓeɓe so jima tan ne gandi ko gonɗa ko woni hollum par ce que a présenti hoorema a mawnini leñol ma mais hande gawlo ko mbiyata ko heddetta min heewani bisimillah hande koye programme le 8 août le 8 août berende mo fof ne jooɗi e bagasir mumen woni fuurankoɓe malinaɓe kam berende nene lawol eyyi malgré wuuro mabɓe no wayni foof kono haɓene lawol no mbawi wadde foof ɓe garat gawlo holko parandaɓe o jamma ɗum waɗi mi widema on jamma weɓata jamma pulaako foof ko jamma fuuranko foof ko jamma mo gandanɗa hoore ma jamma Mauritanie jamma Mali jamma Sénégal partout kala to ɓiɗɗo pullo woni jamma pulago dal jamma pulago ko jamma pulago bon eɗen ɗaminiɓe kam foof so Allah jaaɓi inchallah taala maɓe garɓe tawtore on jamma ko wona ɗum ko e nder muɗum wonko woni toon ko woni toon ko noon ko ma jour muɗum ubbite goto foof fawen yitere muɗum non ɗum ha jour o yonta min de ko min jiiɓi caméra ma min tan min dewat hen de ha kala ko mbiɗa ɗo noon min jahat varde min jeeyi ad var mi rokkuma affaire goto aɗa andi weeli yaade var taw ko neɗɗo mo gandanɗa hoore ma kaalo ko waɗata biño xamante ba léegi lu ma munti dig dama koy def donc lu ci des moom fuggowuma sama bopp ba jour boobu inchallah so jour oɗon ɓe mbaɗat ko yooɗi e gawlo kongol ma cektigol e baynigu ma dal weynide ko weltade Pindi TV e wiide on Pindi TV yo Allah junnu Pindi TV waɗa gueɗal e Pindi TV yaltina woni e nder Pindi TV joom telo Allah hokka mo kattan judde balle moƴƴine battande haw ɓeydo jogade doole ɗe gandanɗa hoore ma ɗe télé partout dans le monde ne jogui haw watti sifrete partout dans le monde donc Allah ne wawi ɗum yo Allah waɗanmo waɗan jullo kala ko heddi ko e wiide bandiraɓe batte hakkille e suhaɓe moon batte hakkille e téléji moon donc ko ɗum ɗo jeeyɗen enen jeeyi ko enen mbaɗana taari noon ko enen jeeyi enen mbaɗana batten hakkille e téléji men Allah adini en ko enen jeeyi bon ko wona ɗum ko dendagal ɓiɗɗo pullo biyo mbimi e mbimami dendagal ɓiɗɗo fuuranke biyo mbimi e mbimami ene nodda on jamma le 8 août so Allah jaaɓi gawlo beeɗo e jama noir noddi on kala ɓiɗɗo pullo biyo mbimi e mbimami mi oppani o mi oppitani o donc événement ko événement moon gaare e kewal mbason darade e bowal gande kadi so tawi on jingui oɗon poti jingude son jingani oɗon poti jingude te mbiɗa andi on jingat nde wonno ɓiɗɗo jibintaki e pulagu jasa ɓiɗɗo jibintaki e pulagu famda ɓiɗɗo jibintaki e pulagu fomda tuggatma ko guenar damga boosa e yirlaɓe law toro ɓundu kumba bannare bo malik si dawdo bogare jaam seeɓi balla suske haleɓe ɗon ha gadiaga ɓiɗɗo jibintaki e pulagu famda kala ɓiɗɗo pullo mo jiiɗan wawi humtude haaju jarteɗo hande duuɓi joyi sa huccire e muɗo humtinere haaju wadde en ngala jasɓe so wona jasuɗo hoore mum wonde pullo ne weeli wi tan ko pullo ne weeli wonde pullo weeli guila ne jibinɗa tawɗa yumani halpular ɗon tan ko gueɗal ala haali ko heddi ko donc machallah ko yoodi ala daranam kala kene yooɗa en tawi pulago kala kene yooɗa
ina tawe furankagal kala kene yooɗa ene tawe e men wadde enen ɓeyduɗen ko joguiɗen ko ɓeyduɗen yaltinde ɗum gandiɗen aduna o onenne kadi wonko joguiɗen ko noon tigui émission men ari ha ɗo henna jii gawlo kam mbeɗen somi oppimo ɗo hande ko ɗo walate haala ha beltanimama machallah émission yaari la ono foti yarude ni hande noon on jii hande komin goto jooɗi ɗo yaadi bamɓe ko mbiyat ko koɓe heeɓe empêchement seeɗa tan ko ɗum woni noon mais dimanche prochain inchallah maɓe jiiwi ɗo ko ɗum ɗo wonno émission men kala bawnoɗo yebde émission yonta hande onon foof on beltanama kadi on ñagama duwaw saabu bayrino plateau men sella alhamdulillah ko joni min puɗɗitiri kadi e gawlo men cukalel meɗen jiɗɗo hoore mum jiɗɗo pulago jiɗɗo gawlago kono mbiyata kadi yo Allah hokki en no ñalawma o yetto e dow jaam taw hay goto mankani inchallah ko wi on ko rek kadi min mi meeɗa hulde public pular ɗo e Dakar somi lelimi tan mi ɗanoto woyame mabɓe tan ko dernier moment noon ɓe gandi ɗum dernier jour o nden cikiraw kam fof nden ko ɓe mbayata comme no ñaako ni kono soɓe naati tan a weltoto sabu ɓe gowi ɗum kadi ɓe gowi o milier kadi success ala ɓiɗɗo pullo mo anda toon ko mbiyata ko tan fandare ma e ko jiɗɗa e aduna ko yo Allah yettina ɗum ya barke Allah ya barke Cheikh Tidiane amin waɗanan amin ha dimanche inchallah inchallah e invité goɗɗo e thème goɗɗo on jarama